jam hiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare hande ko ñalawma altine hawri ko 3 lewru novembre hitandu ujunnaji ɗi nogas e joyyi habruji moɗon e ɗemgal Pulaar tusiruji mumen ɓurdi mawnude ko États-Unis ɗum noon ko siftinde tan ko ñalawma talata janggo ko woteji ɗi wonande won guure won étaji nokkuji ɗi ganduɗa en démocrate en républicain poɗodiri hen ma en dutto e ɗiɗo nokkuji ƴeewen kadi holto hakkillaji ɓuuri hettude habruji men international manaw en toon to Guinée Conakry hono kanko Mamadou Doumbia o ɗaɓɓi hande wiide wonde ko candidat toon to Sénégal kadi ma cakkitorɗen hono kamɓe FM délégation mabɓe wawi fottude hono kanko Bachir Diomaye Faye ko ɗum won titre uji men ɓurdi mawnude oɗo journal ma en gartu joni jaññeɗen hen mo siftindon tan hande ko altine hawri ko 3 lewru novembre hitandu ujunnaji nogas joyyi ko musidɗo mon Amadou Touré haldata e mon ma en gartu joni. أعزائنا المستمعين، إذاعة جول ساري تمد لكم يد من أجل أنها تتعامل معكم، من أجل أنها تشتغل معكم. إذاعة جول ساري فتحت أبوابها بوجوه جميع اللي راغبين بأنهم يتعاملوا مع إذاعة جول ساري. دائين الولوفيين، البولاريين، الحسانيين والسونيكيين، وما يميز حد عن حد. إذاعة جول ساري تقدر تروج إعلانات وتحسيس وتغطية. إذاعة جول ساري موجودة من أجلكم. سعادتنا تكمل بالتعامل معكم. راديو جول ساري انترناشونال. radio mon radio jogol sare ari wedde on jungo ngam yidde gollodade e mon e kala fanno no jidirɗon faltaki capaɗo pullo so ninki e wolof e kala leñol so jiɗɗon ko waɗanede publicité reportage communiqué e erango radio jogol sare wonan ɗo ko onon weltare amen ko liggodirde e mon ɗum noon bisimilla mon. radio jogol sare ni radio ayi aga qibaru kinni i wakati radio jogol sare a wiki temberini kasuka humanto kanno kusuka humanto reportage ma ibega publicité amundunu communiqué ma émission bega katta anyimme qibaru bangande akitte mberi tenga katta kay khara jonka nyani kha khibari bangere ganyani kha bismillah. radio jogol sare mu ngi leen di talal loxo ngir ànd ak yéen liggéey tukulóor naar soninke olof bàyyi wuñu kenn képp ku fi ñëw lépp loo bëgg ñu defal la ko ni nga ko bëggee muy publicité communiqué radio jogol sare talal na leen loxo yéen ñëpp képp kuy xeet boo xamante ne yaa ngi ci àddina bi rek radio jogol sare mbégteem ak bànneexam mooy ànd ak yéen liggéey kon bismillah. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jogol sare jam hiramon siftindon ko talata janggo woni woote ɗum noon wonande won étaji won leyɗele wonande kadi won guure won woteji noon ko suɓade gouverneur uji won étaji won adjoint gouverneur uji sarɗiyankoɓe en wonde maire uji haqqillaji kucciri oɗo sa joni ko toon to New York ɗum noon New York siftindon tan ɓe goni koye ƴewde hollo gonowo toon maire sondage uji cakkiri yaltuɗi no kolli wonde ko kanko Zohran Mamdani ko kanko foɗodirta e Andrew Cuomo e kanko foɗodirta kadi e républicain goɗɗo kono noon wayno ko sondage uji jaltuɗi fof kolli wonde ko kanko Mamdani mo ɓuuri Andrew Cuomo ken wona toɓɓe nogas walla ko ɓuuri ɗum hayso nde noon Donald Trump waɗi hen inde muɗum pour wiide no supporti wonde ko kanko Andrew Cuomo yo gaño siwti noon tan ɓeɗo ɗiɗi fof Andrew Cuomo e kanko Zohran Mamdani kamɓe ɗiɗi fof ko démocrate en kono noon en tugui woteji primaire nde mbaɗi ha kanko Zohran Mamdani o gañi hono Andrew Cuomo wi wonde ko kañum ko continue wonde candidat ɗum noon en wani filliti wonde candidat démocrate sifti noon kadi kamɓe fof ɓe daara ko lomtade hono Eric Adam en wayno oto sa joni mo kamɓe démocrate en ɓe natti hoolade ɗum noon ko tuggi tan kanko président Joe Biden haddi makko yaltude laamu en wayno ko Eric Adam on ko takkano ko fate kaalisaji ɗi heeɓi ɗum noon ko campagne uji mum kono noon en wayno ko Donald Trump ko laami ko kanko Eric Adam no takkuri Donald Trump ni en wayno démocrate en natti hoolade ɗum woni kanko Eric Adam o natti wonde candidat ɗum noon so mandama ko gasi ko ɗon haɗata toon to Virginia kadi en wayno ko ɓe ƴewata ko lomtoɗo gouverneur wonno toon gouverneur ko kanko biyeteɗo Glenn Youngkin ko kañum ko républicain kono en wayno ko oɗo ɗum ɗoji makko no foti laabi o foti laamade en wayno gasi ɗum noon goni ko ƴewde démocrate en cuɓi oɗo sa joni ko Abigail Spanberger ɗum noon yiyama e campagne makko kanko Abigail hono kanko ancien président Barack Obama kanko hoore makko mari toon de Virginia yantude campagne oɗo debbo ko wawi wonde fof ene wayno ko foɗodirta oɗo sa joni ko républicain goɗɗo foɗodirta ko républicain gonnoɗo lieutenant gouverneur adjoint toon to Virginia hono biyeteɗo Winsome Earl Sears toon to Virginia hande kadi en wayni koɓe ƴeewa sarɗiyankoɓe ɗum noon gardotoɗo justice toon ko mbiyata attorney general
wayno ko democrat en cuɓi ko Jay Jones kañum horumi won candidat kono no fo de nderti ko no biyeteɗo Jason Miyares kañum wonno attorney general toon to Virginia. Yimɓe kadi mbatti haqqillaji men toon to New Jersey sifti ɗon tan ko gouverneur ɓe ƴeyata toon gonno toon gouverneur ko démocrate biyeteɗo Phil Murphy ene wayno ko kañum hoore mum no foti wawi laamade toon ene wayno timmi ɗum noon min goni koye ƴeewɗoɗo so joni holɗomto ɗum to banque républicain d' abord eɓe ene wayno ko candidat républicain Jack Ciattarelli ɗum noon ko kañum woni ɗaɓɓowo lomtademo kanko Phil Murphy. Candidat démocrate toon to New Jersey wiyete ko Mickey Sherrill ɗum noon ene wayno ko kamɓe démocrate en oɗo saha eɓe jogui yakare wonde ko kanko Mickey mawo hawo. Élection ngaji goɗɗi battaɗe haqqille oɗo saha joni ko toon to Californie eɓe jogui kuulal goto mbiyata ko kuulal 50 ɗum noon ko kuulal ngal ko wodde wiide wonde ko kamɓe saɗoyankoɓe ɓe jogui droit e nder hitande ujunaji 2025 so ngal ɗon kuulal wotama wayludde kewugol kamɓe démocrate ɗum noon firti wonde ko ɓe en jiiɗi wonde ko ɓeydude kene wona saɗoyankoɓe joyo taw ko démocrate en ɗum noon pour ɓeydo ɓurde kadi républicain ji toon to Californie ɗum ɗo fof ko jabade gueɗe ɗe ganduɗa en kamɓe républicain ji ɓe mbaɗi toon to Texas e état ji goɗɗi ɗi républicain ji laami toon to Texas ene wayno ko woteji toon kadi ko ƴewde lomtade hono kanko Sylvester Turner ɗum noon ko démocrate wonno kañum ardino toon to nokku 17 ɓiijo toon to Houston kañum mayde lewru mars ɗum noon ene wayno ko oɗo saha joni kene wiye yimɓe candidat ji 10 nene goto fof nene foɗodira heɓde place makko. Habruji men to États-Unis hande ɗum noon tungnayi kadi entretien mo kanko Donald Trump o wadde 6 minutes ɗum noon ene wayno entretien o kadi ko oɗo télévision ko kanko hoore makko ko portuno ɗum plainte e kadi o meeɗani serde critique ɗum kanko Donald Trump o namdama gueɗe ɗe ganduɗa ene won neɗɗo goto mo yaafi ɗum noon neɗɗo o kadi ko karalla ko fate ne crypto kalisaji digital ñawanoɗo guila e laamu kanko président Joe Biden kono noon sibabude kanko Donald Trump e ɓiyi ko oɗo sadio ɓe gudditi compagnie ji taw ko compagnie ji kalisaji digital e kadi ne wayno e ballodira e oɗon nangganoɗo ene wayno ko kanko Donald Trump o yaafima ɗum kanko Donald Trump ene rew namda ko fate oɗo biyeteɗo Changpeng Zhao ɗum noon ko neɗɗo karalla ko fate kalisaji digital cokanoɗo guila e laamu makko kanko ancien président Joe Biden kanko Donald Trump o wi d' abord oɗo neɗɗo o anda ɗum e kadi o andano ɗum yaari ɗum ɗo fof noon e wayno ko ruttini haala ɗi ganduɗa enne balɗe tan ko addi ɗum hono kanko gardiɗo sud représentant jono Mike Johnson omo haalano wi wonde ko président Joe Biden walla ancien président Joe Biden yimɓe ɓe pardon ɓe fof ala hen mo andi kadi anda ɓeɗo yimɓe pardon ɓe catégorie mumen e fof noon ko hunde nde ganduɗa oɗo saha joni nane continue kadi ene rutto contre mabɓe kamɓe républicain ji tawde ɓe mbiyanno président Joe Biden yimɓe ɓe pardon ɓe fof d' abord wona kañum signini ko signature maɗo taw ko ordinateur mahi ɗum e kadi ne wayno ko anda ɓeɗo ɓe pardon fof joni noon kanko Donald Trump e nder entretien mo wadde 6 minutes o haali haaluji bonɗi kadi kene semtinaɓe kamɓe républicain ji oɗo saha joni wayno ko ɗum wonti jaleɗe ndeɓe namda ɗum nde kanko Mike Johnson ene wayno o jaɓani jabade kada haala wi wonde ko tawde yimɓe keeɗimi entretien président Donald Trump waɗi o fotani ko yimɓe namdom ha hande habaru men toon to Washington tumnadi kadi e ko yalte CNN hono kanko Donald Trump menace uji ɗi waɗata leydi Nigéria ni ene wayno ko fuɗɗi ko gila aljuma ɓenɗo en tawa kanko hoore makko mo jolo e avion mo fayi toon to Florida ko nden o yi e Fox News ene yaltina documentaire patuɗo enne wonde ko chrétien ji wonɓe toon de Nigéria wonde kene mbare ɗum noon ko yimɓe julɓe walla woɗboniyankoɓe kañumen mbarata ɓeɗo Nigéria naɓe ɗon kanko Donald Trump tugnata hande CNN ko windi ko ɗon kanko Donald Trump o yetti wonde habaruji makko pour wiide wonde ko ɗum ɗo ko habaruji gongiranteji ɗum waɗi donc kanko hoore makko fuɗɗi postude ɗon nde o yetti Florida nde e ɗum ɗo makko e média social makko wonde ko leydi Nigéria chrétien ji nana mbare toon ɗum noon mbartite kono buubi ni ɗum waɗi donc haala ka ƴeftañade samedi nde o continue wiide wonde ko ministre makko toppiti fate défense yo ƴeew peeje fof nde wawi wadde pour kamɓe États-Unis so tawi kamɓe Nigéria ɓe mbawani continude rende chrétien kamɓe États-Unis maɓe jane Nigéria
conservative républicain en kewi kutorade ɗiɗo haalluji surtout yen wiide wonde ko chrétien je ni tampine toon to Nigéria walla leyɗel ko ɗo gonɗa toon to Afrique surtout kanko Ted Cruz ko ɗiɗon haalluji ɗo haalano ko ɓooyi kono ene wayno ɗum fof ko hunde kadi yaltude wonde ko wona gonga sibabude neɗɗo conseiller makko kanko Donald Trump biyeteɗo Massad Boulos ɗum noon ko conseiller makko ko fate gueɗe conseiller makko ko fate leyɗel Arab walla Afrique en wani konko Massad Boulo o windino nder média social makko wi wonde ko yimɓe wonɓe toon to Nigéria so yiɗi gona julɓe so yiɗi gona chrétien ko yiɗi gona diine mbawi wonde fof so yiɗi gona leñol ngol mbawi wonde fof e woni kañum fof nene mbare toon takko waɗa boniyankoɓe mbarata ɗum kanko kadi Massad ko haali o wi ɗum ɗo kadi ko hunde musde no fewi Boko Haram e kadi groupe goɗɗo biyeteɗo ISIS ko kañumen mbarata ɓeɗo yimɓe e kadi eɓe gandi kadi kamɓe États-Unis ɗum noon tumnata hande Massad ko haali Boko Haram ɓuuri wawde warde ko julɓe ɓuuri wawde warde ko ɗum noon ko semtinde wonde ko chrétien ñande mbare toon donc ko awi wonde fof kamɓe gouvernement mo Nigéria ɓe jeddi ka ɗon haala e ɗum noon tumnade kadi haalluji gummi toon to Nigéria donc tawde ɗamina hono Bola Tinubu ɗum noon ko gardiɗo leydi Nigéria e kanko Donald Trump hawno ko maɓe kawrita pour yeewa réglude ka ɗo haala ko wawi wonde fof ene wayno ɗum ɗo ko hunde fuɗɗinde no fewi fuɗɗinde ko ɓooyi ɗum noon surtout wonande kamɓe ɓe républicain ji conservateur uji ko Ted Cruz e yimɓe muɗum gueɗe ɗe ganduɗa ɗeɓe ko fate Nigéria ko kanko Ted Cruz kadi sibabude haalluji makko ɗin haalluji jeeyi toon to Fox News ha Fox News waɗi hen documentaire ɗum ɗon tawi ko tugnaɗa hande CNN ko holli wonde oɗon documentaire wona gonga ɗum woni ko ñaññini Donald Trump kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare men international ko toon to Guinée Conakry tunnade kadi ko yalti e journal biyeteɗo BBC ono kanko colonel Mamadou Doumbia ɗum noon gardiɗo militaire ji gonɗi toon ma won joni duuɓi nayyi ɗum noon caggal kañum horum nde waɗi kuddita ko yalti hande altine wiya wonde ko kanko hoore makko o waɗi ɗaɓɓande makko toon to Cour suprême pour yidde wonde candidat woteji baɗɗoji toon pour ardade leydi Guinée ɗum noon kadi ko hunde nde ganduɗa hawi yimɓe no fewi par ce que nder ko haalno ma won duuɓi nayyi joni o wino ko kanko Mamadou Doumbia o wi wonde ko kanko Mamadou Doumbia donc hoccitino yimɓe ma won joni duuɓi nayyi joni o wi wonde ko wona kanko wona bawɗo wonde fof taw ko jeeyaɗo e gouvernement transition goɗɗo toon ɗum no militaire ji wonɓe toon laamiɓe leydi ɗi donc ɓe o ardi caggal nde waɗi kuddita o wi wonde ko hay goto maɓe jogorani wonde candidat poste bawɗo wonde fof oy donc ene wayde tawde koɓe militaire ji no e wiide makko eɓe teddini konngudi maɓɓe ɗum noon ko hunde firtinde oɗon ñalawma altine hande caggal nde kanko Mamadou Doumbia nde wayde toon to Cour suprême omo waɗi lone makko ɓaleji kadi en wayno ko wonde militaire uji o wawi déposé candidature makko pour wonde candidat donc toon to Guinée ɗum noon ko hayɗi woteji ɗi henno gonɗinede wonde ko mbaɗi ndew lawol ko sibabude ɓurnoɓe wonde opposition toon Lundi ɓe toon ene wayno ko parti RPG Arc en Ciel parti goɗɗo biyeteɗo YEF ɗiɗo parti ji ɗi fof ene wayno kañumen koyemumen guittama e kon élection ngaji baɗɗoji mois de décembre kamɓe jeeyaɓe toon to Guinée kadi ene wayno ko lewru ɓennudu ndu kamɓe koye mabɓe nde kawama haala wiya wonde kala jiɗɗo wonde candidat toon to Guinée il faut que dépose kene wona 1.750 million taw ko kalis Guinée ɗum noon ma woni ken temedere ujunere dollar ɗum noon ko pour wonde candidat donc wawi wonde fof en wani ko kanko Mamadou Doumbia hande ñalawma o déposé pour wonde candidat donc siftinde on tan ko élection ngaji baɗoji e mois de décembre toon to Guinée mayi candidat ji kew mayi yimɓe hewɓe ganduɗa yinnoɓe wonde candidat ji e inde men ngala hen ɗum noon e jeeya hen hono Alpha Condé kañum horum jinnoɗo wonde candidat e kadi ko kañum guittaɗo mo laamu hefta e hitande ujunnaji 2021 neɗɗo kadi biyeteɗo menɗon wonde toon premier ministre hono Cellou Dalein Diallo Sidia Touré ɓeɗo fof ene wayno ko oɗo sa joni koko kaɗa wonde candidat e kadi koko goni ko caggal leydi sibabude hulde ɗumen kañum hoore goto nanguen ko wawi wonde fof ko kanko Mamadou Doumbia jaaro joni hande duuɓi capannayyi kanko woni candidat ɓurɗo famɗude duuɓi meɗɗo wonde candidat toon to Guinée toon to Sénégal tumnade kadi e ko winda toon to Sénégal hono kanko e gardi délégation FMI kanko oɗo délégation taw ko mission ɓe mbiyata organisation goto fedde wotere wiyetede Bretton Woods ɓe mbawi hande fottude e Bachir Diomaye Faye ɗum noon e wayno ko kanko biyeteɗo Abbé Amiro Selassie ɗum kanko woni directeur département Afrique au Fonds monétaire international
kanko ati olon délégation wawi kadi yettude hono kaldigal gongal hakkude Sénégal oɗo sa joni e kamɓe Fonds monétaire international e wiide makko kadi wayno ɓe mbaɗi taaɓe mawɗe ko fate on gueɗe keddunoɓe kaldirta e autorité ji toon Sénégal siftinɗon tan e wayno ko hande hono kanko ancien président Macky Sall équipe mo ƴefti namdade preuve aji gueɗe ɗe ganduɗa kalta no fate ñamale cuuɗaɗe affaire mum fuɗɗima deƴƴede saabu kamɓe gouvernement mo gonɗo toon Sénégal o ɓe jaɓani jabade ko fate ɗiɗo rapport aji mo oɗo équipe avocat ji e harallayɓe ko fate ngaalu amo namdi pour wonde so tawi gongira gonga oɗo ɗeɗo ñamal cuuɗaɗe gooti alay saago ɓe jiiɗi ɗiɗon rapport aji wawi wonde fof karɗon haala joni kamɓe gouvernement o ɓe jiiɗi ko huccitande haalluji goɗɗi ko wona ɗiɗon haalluji kamɓe gouvernement o kadi e tugnade kadi e haalluji jaltuɗi hanki ummade kanko professeur Abdourahmane Diouf wonko haalete toon ɗum ɗon ko hunde ko mbiyata intoxication wona hunde wonde surtout ko fate ɗeɗo ñamale kalisaɗe ñamale cuuɗi bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habruji min jogon noon hannde e ɗemgal Pulaar oɗo ñalawma altine 3 lewru novembre hitande ujunnaje ɗiɗi nogas joyyi gasi ha laaɓi yen mbaalo jaam ha janggo kadi on jarama